ngaddu ma ɗo. Min miɗo wiide ko mi addir ma ɗo, ko andi ko mi ngaddu ma ɗo, ko gardugol portail addu ma. Mi faala ɗo ni haalangol ko wallitiɗo lan kon ga ɓay ɗo yiɗi lan. Eyi, ɗen anndindiri. Eyi. Jooni, Allah mi namtuno. Ah. Imbécile. Oui, Bombo, an. Bombo la star. Ok. Ummu. Ok, star. Hono wayi? Ça va. A welde? A majji de. Ilan ɗo? Ah, mi wayrima, a wayri yaade ka suudu ya quoi? Hay fus. Mi wayru toon. Ok. No welde? Ça va. Ɗan no mi ala tan ka. Donc, wonna ko noddirɗa lan ko min ko mi humpaɗo. Min sa indi ɗa faala lan ni day hay min no ma 10 minutes, hay 5 minutes mi waɗa e kala o. Ɗa hawji tun. A humpitoto jooni ɓay ko min nodduma. Ok. Layɓo noppi ma ɗi ŋaaɗi laaɓa heɗo. Tera heɓi moodi. No woodi ko ɓuri moodi. Ok. Parce que ko mi faalano yo feeñu, ko mi faalano yo anndu, ko ɗum min noddirma. Anndi ɗum ɗum no mara lan importance ɓursi ko moodi mi heɓi sa. Je comprends pas. Ko ɗum faalɗa haalde? Cofu ma kun ko galle, ɗum faamondiri. Aïcha. Oui, Aïcha ɗa anndi alaa problème. Donc, gasa a nani problème fiɗɗuno ɗo entre amen on, bon. Déjà, bon, je ne sais pas. Problème ji kam. Ok. Problème ko si ko gooto ka. Ok. Kono o innuma? Ɓeyngu ma kam, même, min mi alaa mo e faamude. Comportement makko on, e dal no jogori ma no nder ton, min mettiti lan, parce que ko ɓeynata kon, aduna ko sabu, lahara ko sabu. Ah oui, quand même. Ko woni o, ko bonni o dewgal amen ngal, parce que Allah kaali min ɓiɗɗo, et on a tout fait. Hay au mois prochain, meɗen mari yawgol ɗo honno Abidjan kadi min ndaara, parce que goɗɗo alani min fii toon kadi docteur jo, gasa on ɗon kadi walla e min. Parce que entre Dakar, Conakry, no fanɗi clinique mo min ndaaraali. Jaka ko ɓeynata ko giɗa ɗayti, jaka ko goonga laaɓani lan. Miɗo ɗayti, ka classe ɗan ko min copiyotonoɗa, miɗo ɗayti. Ƴoyre classe no woodi, ƴoyre hakkunde ma e debbo no woodi. An noon jaka a ƴoƴana fii debbo. An a anndaa ko honɗum woni debbo hana. Attends, Ummu, sa expliquanayno lan ko ko faalɗa wowlude ni, haray no mi faamino. Andi, non, attends, expliquani, je veux comprendre vite là. Mi sikkuɗa andi ko enen janngidi. Bien sûr. Et puis ɗa andi kadi, oya action feƴƴunooɗo. Oya action feƴƴunooɗo. Mi haaluno Amiru on kimini mo o taw waɗu. Donc Aïssata no woni complice. Ko ɗum si mi haalan ma ɓeyngu ma, ko mefiiɗa e makko woyno fanɗi. A faami? Si tawi noon woni kadi ko mi wonma haalande ɗo kon a hoolaaki, noddu docteur Suusay. Docteur Suusay no anndi plan ji makko ɗin fof no ka newre makko ɗo, no laaɓani mo pos. Non, attends. A faami? Attends, je vais l'appeler. Ɗum ɗon na yawa ma ara. Ok. Mais attends. Ɓeyngu ma o moƴƴaade. Subhanallahi. Min noon mi anndaali ari ko ni o wayi. Subhanallahi. Attends. Je vais appeler le docteur là. Oui, allô? Allô, docteur? Oui. Ça va? Ça va très bien, et toi? C'est monsieur Barry. Ah, monsieur Barry. Oui, ça fait longtemps. Ok, ah ouais. Mi arana ma non. Mi inni ko honto, miɗo tawete ka clinique ni. La besoin e ma urgent. La besoin urgent? Urgent. Je peux venir ka clinique ɗon jooni? Non, e wata itti jooni, parce que on tino mari ko woni yaade ni, jooni jooni, la mari malade, mo mi doit yaade ɗo ndaaroygol. Ah bon? Donc, si ça peut être, en ndaaray jour, hay so ko nde mi arti après, mi noddama, waawi yiɗude. Ok, c'est pas grave. Mais mi nodditete. Je te rappelle. Ok. Attends. Ayi. Attends. Peut-être haray o faami ko goɗɗum. Oɗo, sa kadi kaŋŋe oɗo, ɗum annde ko anndinte programme ko ɓeyngu ma jokki kon fof. Ko ɗum si min numa, debbo, hiɗumo ta hoolo mo. Min noon, min mi anndaali ko ni o wayi, parce que ɗa anndi, miɗo anndi. Ko sabu am min waɗi haa an e makko anndindira. A faami? Kono inchallah, hilan jokki haa programme ji ɗin fof laaɓana ma, parce que newre ma ɗo. Ɓeyngu ma ko intérêt personnel o jokkirma. Je viens chez docteur. A faami? Yaw an e makko yiido. So yiidi kala ko yewtuɗon lan yiidi. Ni mo ka clinique. Ok, yaw, o faala ka woni yo yiido. Sa déplace ke jooni a yiya tawa e mo. Ko yewtuɗon wo lan yiidi ma. Je te rappelle. Ok. Kon jiwno sikka ko ɗum bandi, nan ɓuri mo bandi ya, kasi min seedi hikka billahi wallahi. Hono wayna jattude gorko, hino oya, o wansini oya, waɗi mo wa ƴiya. Si Allah jaɓi mi récupère te wona ko junngo hara ko arta no wonirnoɗa noon si Allah jaɓi. Ey, arɗo, arɗo, arɗo. Balde. Ko ɗum innuɗa lan ɗa yalti? E, mi yaltano woni? Ko ɗum innuɗa lan ɗa yalti? Ɓay men makka téléphone, ko ɗum innuɗa lan? Mi yaltay woni. Attends, tu me prends pour un imbécile, moi? Ko ɗum waɗi? Docteur, docteur, ko soit wonna lan kon ton ko, ou bien on se tue ici, ou bien je porte plainte contre toi. Ko ɗum mi wowlantama? Attends, a wolnay lan ka wolanta? Honɗum? Qu'est-ce que tu as fait à ma femme? Ko ɗum mi wowlantama? Dis-moi, hey. Tu vas me dire ou pas? Accu moodi, hey, fiyallan. Dis-moi la vérité. Jooni noon, ko ni noon gerdirta? Hi? C'est bon, c'est bon, c'est bon. Tu vas me dire. C'est bon. Anndi ko no mi haalantama? Ko faalaɗa anndude ko, a waɗay doy. A wowlay, ça c'est obligatoire. Parce que déjà, ton nom est cité dans l'affaire. Mi wawata, mi wawata muññaade. Ɗum ɗon, sans jamais. Soit tu me dis, ɗo mi wata ɗo hannde a laɓɓinana lan. Soit laɓɓinana lan ma laɓɓinana lan. Ou on passe à un autre plan. Ok, problème ala. Jooni, mi haalante fof. Kono noon Balde, muññoɗaa lan de. Parce que min tigi lan anndi, mi bonniima. Min tigi lan anndi, mi waɗi erreur e mum. A faami? Mais noon min kadi, ko mi forsaaɗo e mum. Est-ce que aɗa faami? Hino ko woni nder ton ko. Ko hombo? Ça va? Ça va, ça va. Ɗa e jam? Jam tun. Aïssa no ga? Mboyte Aïssa? Aïssa patron ma. Patron on alaa ga. Aïssa o nodda lan jooni, o inna lan mo ga, inna lan o alaa ga. Aïssa alaa ɗo. Yete, kon watta nder. Kare. Non. Hey. Ko riyaasi taw. Min la waawi fokkutude darna lan. Non, kala naatooɗo ko mi addata fii makko. Woni riyaasi. Ɗa anndi lan min? Nan, nan. Est-ce que min ɗa anndi mi? Non. Okka laawol ngol. Non, non. Woto feƴƴita ɗum. He, okka laawol ngol min. Woni riyaasi fii Allah. Ah. Eh, ko no waɗi? Eh, an a feetu ka ko no waɗi? Ko to feƴƴata ɗum? A feetu min ma? Yo, riyaasi. El Hadj, ko no waɗi? Ko o ari ɗo mi lamtumo ka. Eh, El Hadj, an mo lanndike mo honto Aïcha woni, anndaa mo ete Aïcha? Ah, e affaire patron. Carte d'identité mi lanndi, monsieur Omar carte d'identité. A woni no police. Min ko mi addu ma ɗo, ko si goɗɗo koy kiwtana mo portail on. A woni no police walla? E affaire patron. Eh, awa ñande ɓe. Ɗo mi lanndi, monsieur Omar carte d'identité, ko ɗum mi lanndi. Eh, c'est la première fois et la dernière fois. La ngara ɗo darde ɗo ala ɗo. A faami? N'importe quoi. Naam.